Ahmed Sow Mohamed professeur Sow imam professeur kontaan nañu trop yaa ngi jóge ba Louga pour jël si lii parce que maa ngi fàttali ne moom mu ngi jàngale Louga lii rek moo tax mu ñëw tey kontaan nañ trop ci li ngay def yàlla dina ko gis yàlla dina la fay population yi dinañ la fay te nga gërëm monsieur le maire également Macoumba moom moo def proposition bi kontaan na si yow ci turam ñu ngi la gërëm di la sant. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɗum ɗo ko weltare wonani kam weltare mawde ko adi fof yettude Allah nek julɗo kam mo andi ko dañi fof ko Allah o hokki ɗum caggal ɗum yettude population yettude ɗum kanko sous préfet à travers lui yettude administration fof ha yetto président de la république kono kadi commune aji ɗi surtout commune ladme ngam ganduɗa o monsieur le maire kanko waɗi proposé ko noon kadi mino yetta musidɓe ɓe hoddiɓe ɓe foof waajiɓe ɓe accuɓe hitteji mumen fof hande ɓe gaari ɓe tawtora oɗo ñalande ndeɗo ñalande ɗum ɗo proposition o ɗo min ko jiimi ko waɗɗi kam tan mbaɗmi par ce que neɗɗo citoyen surtout citoyen julɗo nelaɗo salah sallam waɗi résumé julɗo no foti waade woni o waɗa maximum no nafiri yimɓe hayru nasi anfahum linnasi ɗum nelaɗo wi goɗɗum ɗum woni o waɗa maximum o wasa lor hay goto al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi donc koye min ɗum tan gonmi fodde ko mbawmi ko mino ɗum waɗa eyyi ko ɗum tan woni gueɗe ɗe eyyi ɓenne partenaire aji ɗi mino ɓe yetta par ce que confiance ɓe dañi amen ɓe jii koɓe tottata men ko pour ɗum yaaha he haajorɓe ɗum nayotto te minenne ko ɗum tan woni ko waɗɗi min par ce que ɓe dañ confiance e amen ɗaɓɓitande ɓe haajorɓe min jottina he ɓen noon alhamdulillah rabbil alamina ko ɓe jamiri min ko maximum min mbaɗi komin mbawi nden mino ɓe yetta kamɓe e on ɗon confiance mino ɓe ñagano Allah jaɓana ɓe kala effort aji ɗi ɓe mbaɗi foti ko effort aji mumen e doole walla ko offre aji mumen he jawdi fof yo Allahu yoɓɓe windana ɓe en dubaraji eyyi mino wiya batu ɓamtare oɗo décoration ko décoration batu ɓamtare fof guili e président Laye Ciss hay kala jokkiɗo e ɓoggol hay kala jiɗɗo batu ɓamtare décoration ko enen fof ndendimo wona min tan ko enen fof ndendimo eyyi te aussi mi yii darde batu ɓamtare à travers président batu ɓamtare ƴefti journaliste itti ɗum guila Kaolack ha ɗo ɗon Thiaré de dizaine de kilomètres eɗen gandi hande transport o weeɓani arde pour wadde couvrir oɗo événement ɗum ɗon minen ɗum jetta no feewi yo Allah yoɓ ɗum darde nde feewi min beltima no feewi e ndeɗo darde eyyi mi hawri ga e nokku he docteur Abdou Ga mo ganduɗa ko pilier mawɗo e nder batu ɓamtare ko pilier mawɗo e nder dente fulɓe non seulement national mais international te ɗo ko zone makko par ce que wuuro mabɓe village mum ɓe natal he ɗo même pas 2 kilomètres te aussi min ɗo ko zone am par ce que ko ɗo ne'imi ɗo Pakacar Sare Sampol ko ɗo janggumi alquran ha mi woni ɗo hedde 10 ans ɗo mamam mino aratno ɗo nden tawi ndeɗo saare ko Thiel Tokosel nden ko hakkude musidɓam ko ɗon teddinami donc zone o ko zone mumen ko zone amen donc ko teddugal ngal ko teddugal men enen foof